kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandirabe musibe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pin TV on calminama on jurama on beltanama no hantini en dañi weltare tigui hucciɗe mon noɓin goy wadde kala saaha arde ɗo e Guédiawaye taw min tawi noon ko fedde ɓamtare marda nde ganduɗa darin ɗum ko ɓamtare marda kono darin ɗum kadi ko ɓamtare kala ɓiɓɓe fulɓe machallah fedde nde ganduɗa darnama ko juuti kono noon waɗi kadi ko heewi e nden fedde noon e kala hitande ɓe kewi wadde ko ganduɗa ko woni conférence ɗo e Guédiawaye to ganduɗa to woni to galle oustaz Samba Seynabou Djiggo machallah eɗen duwo yo leydi ɓuɓanmo eɗen gandi ɗo galle makko no tawe ɓurana no tawe diine no tawe l'islam kono no tawe noon kala ha e fuutankagal hande noon ɓe sukaɓe maddanaɓe mbi ne mbaɗa ko ganduɗa ko woni conférence 8e édition ɗo e Guédiawaye en gari kadi en tawi ɗo on ko jiiɗon ko foof machallah rewɓe ɓe darde mumen worɓe ɓe e darde mumen jinnaɓe e darde mumen amin ɗo dardi mo ganduɗa noon woni Ibrahima Djiggo professeur en anglais mo ganduɗa noon wonno koto caggal leydi janggi ko heewi witti kadi arti ɗo e nder leydi Sénégal kono kadi darniɗo kadi leñol ngol darniɗo kadi ko ganduɗa ko woni ɓiɓɓe mardanaɓe oustaz salminama. Voilà, assalamu alaikum rahmatullahi taala barakatuhu mbiyetemi ko Ibrahima Djiggo min woni président association pour le développement de Marda ina wiye fedde ɓamtare Marda. Voilà, secrétaire général o woni ɗo ina wiye Mariam Djiggo hande noon 9 avril 2023 amin mbaɗa une très grande conférence islamique donc religieuse ɗo to Guédiawaye ɗo sara galleji kaw Samba Seynabou Djiggo. Maintenant amin mbaɗa conférence o kadi et conférence o kadi ça revient donc d'un autre facteur, c'est-à-dire amin mbaɗa rendre hommage oɗo kaw men biyeteɗo Samba Seynabou Djiggo. Bon, vraiment toutes les autorités sont là. Bon, vraiment amin jetteɓe vraiment kadi fof dal fewi dal vraiment amin betti no fewi machallah. Voilà, voilà. Parene pindo nde on mbaɗi ko ganduɗa ko woni silk. Bon, très tôt matin min mbaɗi silk. Bon, almuɓe gari ɓe jangi hedde 10 heures min puɗɗimo affaire nde. Bon, Abou Ibrahima Djiggo waɗi introduction, une très bonne introduction. Waji ɓe puɗɗimo bon min mbaɗi kadi mise en place jusqu'à 10h30 ko nden noon après conférence o noon fuɗɗi machallah tabarakallah. Enen kewno yidde conférence uji yimɓe mbaɗa tan ha 10h goto fof hoora kono yiyama ɗo on defi ko ganduɗa ko woni kirade ta yimɓe fof ko gandi koye korko wona boisson ngaji hay ko heewi ko hollidde wonde tan ko famille woni ɗo ko mardanaɓe tigui goni ɗo entre nous. E machallah bon ɗum fof noon kadi ko par ce que balle gari fond no woodi monsieur le maire de la commune de Ndiarème Limamoulaye naɗo vraiment won autorité ji vraiment heɓe amin paɗiɓe eɓen ɗo kadi eɓe gara kadi bon joni noon amin vraiment defa kiraɗe e kadi kumtari en foof en donc vraiment ma hafe ndewel machallah. Holko adduno ide fedde émergent Marda walla fedde ɓamtare Marda holko adduno on ide? Voilà, merci parce que tan ko pour tan yidde tan mardanaɓe gona gotum wona neɗɗo goto wona par exemple d'une seule voix yo dande won goto. Voilà ko ɗum tan voilà pourtant Marda vraiment yaara yesso voilà ande kadi sur le plan national
ko ɗum voilà. fedde nde fuɗɗima liggade ha no feewi min jiiɗa to haalde komin mbaɗi ko mais maɗum aroy mamin mbaɗa une conférence mo ganduɗa hoorema min kalat to min gummi ɗo ha ɗo min tolni ɗo komin mbaɗi e réalisation foof ma mardanaɓe noon tin noon bon amin gara e mabɓe noon voilà amin gara e mabɓe voilà mamin gar inchallah noon woni ko 8e édition bon vraiment min jetti Allah no fewi barakallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibrahima Seydi Djiggo haalma yooɗi fewi machallah so tawi on mbaɗi rendre hommage ceerno walla min mbiya oustaz Samba Seynabou Djiggo eɗen gandi ɗo galle makko ɗo diine no tawe ɗo ɗo galle makko ɗo nedi no tawe ɗo galle makko ɗo l'islam no tawe ɗo saabu ndeysan somi ari no ƴewde babam Siddel Dia o premier jour nde garmi ɗo o ƴeewi kam o wi kam ko gadduɗa ko feewi teddugal ngal yooɗi kono noon janggo sala ara waɗa kaala e hoore ma ndeysan kala ɗo jooɗimi ɗum artane yam ha Allah waɗi hande ɗo o ala ɗo kono wayna ko waɗe yimɓe ko ha joni ɗo machallah ɗum taki ko jiiɗon ɗo ko eɗen dardi kadi e secrétaire général men calminen mo inde nde yettande assalamu aleykum warahmatullahi taala min woni Mariam Djigo secrétaire général fedde ɓamtare Marda Walo. Mariam hande sa yi ɗum holko wattama rappelé enen mbaɗa kadi hommage mo ganduɗa kadi yimɓe fof ne ganduɗo darde makko kadi e fedde nde ha darde makko kadi e ɓiɓɓe mardanaɓe kadi e darde makko kadi e diine vraiment sen mbi eɗen kala haala tano Samba Seynabou ma tin men par ce que ko neɗɗo moƴƴo gorko dariɗo gorko l'islam gorko gonguyanke gorko jiɗɗo enɗam mum eɗen mbawi widde hande fedde nde so ari ha ɗo ko Allah e makko omo yiiɗi ɓesgu makko omo yiiɗi diwan makko mi yiiɗi Fouta foof hande sen dañi cuusal darade ɗo han eɗen mbaɗa conférence ko konko saabi ɗum donc hande min mbaɗa décidé min mbaɗamo rendre hommage par ce que ko neɗɗo diine par ce que Samba Seynabou jidere makko tan ko hunde welde mi haalano gona ɓiiko walla gona taaniko sinno ko sago moni foof jiida e makko sinno ko sago moni foof andamo par ce que ko neɗɗo diiniyanke ko neɗɗo timmuɗo neɗɗo dariɗo darde foof hande kadi no jiiɗa dada rewɓe ɓe rewɓe ɓe kam so haala Allah mention spéciale par ce que kamɓe keeɗani hen caggal rewɓe ɓe keeɗani hen caggal kala ko fedde nde dari kala ko wuuro ngo sohli kala ko min jiiɗi rewɓe ɓe goni yeeso a jarama Mariam eɗen gandi noon thème ene woodi woni koɓe cuuti gam yewtidde ko ganduɗa ko woni sukaɓe woni darde suka e nder diine ko ɗum ɓe daari gam yewtude ko ganduɗa ko woni conférence o caggal noon sukaɓe dariɓe jangguiɗo ɓurana ganduɗa machallah ko ɓurana celluka kono kadi ko ganduɗa ko woni silque baɗaɗo ha ko ganduɗa ko kadi woni seremɓe arɓe saabu eɗen joni en bismimi ɗo ceerno Bassirou Sall Mamadou Bassirou Sall ari joni inchallah ceatma min mbawa ɓennude nder mbawen kadi tottude ɓe ganduɗa woni noon conférence ɗi ha ɓe ganduɗa noon kamɓe jogui hande yewtere nde e ko ganduɗa ko woni thème cuutaɗo hande o gam yewtere woni noon darde suka e nder diine ha e nder lewru korka ka c'est très important ɗum noon sukaɓe madanaɓe yo Allah ɓeydu ko ganduɗa ko woni duuɓi ɗi adda cellal jurna nde ɗo fedde ha yaha yesso daraje Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ha wona fedde international jaten ɗeɗo mbawen jokkude ko ganduɗa ko woni golle ɗe ينادي مسمع الفهم عبد المطلب عاصم عبد مناف haalami koye haalande Alassane Adama Ndiaye Diop Tafsir Siley Hamidi ko salminago makko jettintume e soowa holno no mbaddino ɗon makko e rawane ni
ni rawane minen gardi ɗo omo waɗa paare ñalawmaji mon ɗi ko noon dewano ni rawane wonno ɓe mbaɗimo paare o waɗi délégation ngarɗuɗo o ari o ari hawrude mon moƴƴinde ñalawma o wonno ko ñalawma o jeeyi so tawi kosam ma ruttima e ma tan a weltoto nde wonno kanko Alassane Adama Dia Jobba Tafsir so tawi omo yiya ɓesgu Aissa Jobba Tafsir Siley Hamidine so tawi o wiyama kadi ar ñalawma o yonti o arata o hawra hen omo salmina on omo duwono on omo ñagono Allah omo ñagonomon Allah moƴƴere yalla rokken wattindimo wuuri so o fof so ari ko ummoto Congo ko ummoto Côte d'Ivoire ko ummoto Gabon ko ummoto Cameroun caggal ka sowanajo ɗeɗo gueɗe tati ma wat ɗum e nder galle he e nder ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi e sal gueɗe tati ma wat ɗum ma Samba Seynabou jokku enɗam hakkude moɗon koye dewal Allah jeeya ma Samba Seynabou ñamminma koye dewal Allah jeeya ma Samba Seynabou janginma koye dewal Allah jeeya ma Samba Seynabou waajoma koye dewal Allah jeeya fof noon heeƴi e nder cuuɗi ɗiɗi mana nde no didorino e sal heƴani kadi soowa rewa e worgo ha doɗen heeƴi hen ɗum Samba Seynabou no gollani ɗum sowanaɓe so sowanaɓe mana nde no didorino rewa e worgo so tawi duttimo ngal ɗo teɗugal ko teɗugal ngal o ñamruno en enen soowa enen en mbawa yobdude Samba Seynabou Aissa Jobba Tafsir so ɗum yawti duwana en ene cikka maro ko Aissa Jobba waɗi oɗo ɓenɗo sowanaɓe ala mat basiren goni sowanaɓe baydi yaminen ɓe goni sowanaɓe gila Aissa Jobba ummaki duɗen yeehi toon Billo Aba e ko Aba jiidi yumma e baba Billo Aba e ko Aba jiidi yumma e baba Billo Aba jewnoyi ko galle camɓe marta o dañi toon aali Billo aali jibini meeɗum aayi meeɗum jibini aali meeɗum sam meeɗum e dem meeɗum e yero meeɗum woni camɓe marta mi winoma noon Billo Aba e ko Aba jewnoyi edi naati galle jaaɓe galle Saba Hassane paati ɗo galle jaaɓe edi o jibini toon Farba Samba Diandal ono noon mbiɗomo ko fadi ko Aba mama Pende Diallo o jibini aali fadi o jibini Samba fadi o jibini Diri fadi o jibini Yo Aissa fadi o jibini Fatim fadi Fatim fadi on wiyete ananide garmi o jibini Samba Fatim o woni Ndiaye Jobba kosa makko ummi manade ko marta rewoy galle manade no diɗono Ndiaye ɓe edi ruttiri Fatim galle jajaɓe doni on jibini Samba Fatim woni Ndiaye Jobba on jibini manade Basir jibini Ousmane Ndiaye jibini Mali jibini Mamoudou jibini Mamadou jibini Hamidou jibini Moutar jibini Amnata donc Aissa Jobba ko yeehi toon ko faam Aissa Jobba o woni sowanajo gila o yahani toon gila soya toon o woni sowanajo ɗum noon Mouhamadou Bachir e mawɗum o so tawi ɓe kaɓɓima e soowa so tawi ɓe kaɓɓima e marta so tawi ɓe kaɓɓima e paare garo so tawi ɓe kaɓɓima e caɗaga so tawi ɓe kaɓɓima e goral guinala so tawi ɓe kaɓɓima e arwa so tawi ɓe kaɓɓima e ɓowde so tawi ɓe kaɓɓima tulde arwa ha tulde mana dendiɗo caɗaga so tawi ɓe kaɓɓima e ɗo hay neɗɗo goto wiyata hoɗi kamɓe par ce que ɓe garani ko gueɗal mabɓe ɓe gari mana deno tugono ko addude ballal mabɓe wona addude ballal mabɓe ala ko addude participation mabɓe e nder soo monsieur l' ambassadeur ñeppuɗo e yesso ko adi fof en calmini e konngol men salminde ceerno mo ngannduɗaa Mouhamadou Bassirou Sall Ndiaye Jokko kanko e délégation makko ceerno Bocara Ndiaye Alaji Dawouda Wadda mo ngannduɗaa ceerno Souleymane Déme dental ngal fof salminaama juuraama ko dentene ngannduɗen machallah wonani min plaisir woni weltare yiidema ɗo wonani min weltare yiide ɗo monsieur Bayti somin jiimon ɗo ko weltare e ɓerɗe amen no jogii no fuɗɗi kono alaa ɗo hay nde tawno koko waɗatno kala saha ɗum noon amin ñaago yo gurnameje mon juut ɓooyon dusde windere nde ngam barke annabi ɗum noon no woruno ni ko noon tan woori ha joni ceerno Ahmad Tidiane Jiggo mo ngannduɗaa lollirɗo khalifa jinneji minen mbiyata noon kanko woni khalifa jinneji to ngannda o jooɗi eyyo ɗum noon ceerno Ahmad Jiggel konngol ngol arti tan ko e ma hakkude ma e bande en hakkude ma e soowo rewo e worgo
tulde arawa ha tulde calaga bisimilla ma e nokkuma kala kadi no weñori ino pewnitirima ko an jogui konngol. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe julɓe bandiraɓe l'islamiyankoɓe caggal yettude Allah e julde annabi o sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam e wiide yo weliyo Allah won e seydi cheikh ahmad al tijani radiyallahu taala anhu ko haaletno pop haalo pular mbi toni gayni en mbawa ruttade e jinnaɓe men mawɓe ɓe ruttude mabɓe salminaɗum taqalladna bi akhina hada enen meedino salminaɗu men e mabɓe kamɓe mawɓe ɓe e salminaɗu ceerno Mouhamadou Ousmane salmini ɓe ɗum kono ala kulli haalin eɗen calmina président fedde ɓamtare marda Ousmane Jiggo eɗen calmina adjointe makko Khadijatou Sow ko noon secrétaire fedde o eɗen calminamo Mariam Jiggo ko noon eɗen calmina trésor fedde nde woni Mouhammad Alpha Dia dendagal tagore Allah jooɗiɗe ɗe e inde baga mawɗo dental o kala gorko gonɗo ɗo en dewni salminanu muɗum e mum dendagal debbo gonɗo ɗo e mawɓe rewɓe wonɓe ɗo en dewni salminaɗu meɗen e nena sahabata job kucciɗo e men ɗoyeto o fof en jettinimol sikki ala ceernajo o haali ko foti haalde ko fof toɓɓere nde cuɓiɗen nde toɓɓere fonde haalede nde gasata hande gasata janggo gasata ɓawa janggo jeunesse darde mum e l'islam alchababu fi l'islam dawru lchababi fi l'islam makanatu lchababi fi l'islam mawqifu lchababi fi l'islam fof ko kalanɗe kono en jetti Allah noon nde o ƴettani men alchababu fi l'islam ne gasno ne wayno ko cohluno ɗen ko fof o haalani en hen en calmini noon mawɓe men jooɗiɓe ɓe ɓe ngannduɗaa kañumen keedi en to banngal Allah e mawɓe men heeɓɓe men to baŋnge laamu ko wayno mo ngannduɗaa eɗen mbaawi wiide ko nelaaɓe président ngari e men enɗam men ari e men ko nelaaɓe président kadi ngari e men fa tabarakallah sabu ko Allah haali ɗum e deftere muɗum teddine ɓe ngannduɗaa ko ɓen Allah teddini ko dawru lchababi fi l'islam فالشباب هو القوة بين ضعف الطفولة وضعف الشيوخة لقوله تعالى بعد التعوذ الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة صدق الله العظيم وهو الذي قال في محكم تنزيله والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع قهارا قسرا والأبصار قهارا قسرا والأفئدة أمر والدهار لعلكم تشكرون صدق الله العظيم darne sagata ko adi fof holgonɗo sagata taw sagata anduɓe mbi komo ganduɗa diwi duuɓi cubagu yettaki duuɓi mangu neɗɗo finani jibina tan ari ene woni mawɗo o finani o jibina o ari o woni sagata ala wonɗo Allah rewrim nde tawno Allah ko dhul jalali wal ikrami nde tawno Allah woni mo ganduɗa kala ko omo taga omo jogani ɗum no tagarata kala ko ganduɗa no tagara koye tawruji ha heddi ruuhu ko ruuhu tan woni ko Allah tagi ene wayno wayni ɓeydaka ustaka ko Allah tagi ruuhu no ruuhu wayni ko Allah andi ruuhu no wayni waɗiri ruuhu no wayni te en ganda ruuhu no wayni wa yasalunaka ani ruuhu quli ruuhu min amri rabbi
ha heddi noon ɓandu taga koye sagaji ɗo neɗɗo wonno toɓɓere ɗo wonno hettere eɗo wonno husere eɗo wonno hettere caggal mum humma inchallahu halqan akhara ɗo ruhunare makko fa tabarakallahu ahsanul khaliqin kala hen tawru e nder ɗo woni e nder reedu nene makko wonko foti janngude toon wonko foti gollude toon wonko foti haalde toon haade Allah ittunomo o ari e oɗo aduna nde tawno anduɓe mbi neɗɗo ko geɗe tati pirtimo aduna ko geɗe tati goni e muɗum awaluha albuka wa wasaluha al ana wa akhiruha al fana aduna adi fof neɗɗo ɗo jibinaɗo ɗo yetti e reedu nene makko ɗo jeyata ko omo waya holko addani neɗɗo wonde e reedu nene muɗum wayani Allah ene sowimo toon Allah ene wurnimo toon omo rewa toon Allah eno rewrata Allah ni he goto anda no rewrata Allah e mbadidi o rewrata Allah ndi ko Allah tan andi no rewrata toon Allah o wona toon lebbi jeenayyi jibinirteɓe ɗon lebbi sappo jibinirteɓe ɗon lebbi jeegom jibinirteɓe ɗon heewani kono Allah e hattan mum jomum ara ene wuuri cukalel yalta so yalti e reedu nene muɗum tan wona e wayde kona nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam holko addani neɗɗo yaltude e reedu muɗum tan wona e wayde hade men duttade to fokko dutto en ga ganden neɗɗo taw holko woni neɗɗo taw ganden jawhara neɗɗo taw ganden holko Allah wi wala qad karramna bani adama taw addani neɗɗo nde yalti e reedu nene muɗum wayde yalti tan ko woyi fiyaka muccaka haydara idoro fawte ko hendu bakkat ɗum ganduɗa ɓe ko fijannoɓe ɓe ko zinannoɓe ɓe ko ñohannoɓe ɓe ko heptannoɓe jawɗele janane ɓe ko waratnoɓe yumɓe ɓe n'importe kala bakkat mo neɗɗo wawno wadde Allah mamtan on bakkat yaafe bakkat o wona e weeyo no comme no gaz mo pofeten o ni on gaz nde tawno cukalel ngel ɗo wonɗo ngel ala bakkat nde ngel yaltine ngel idi fofde ko hendu bakkat zinannoɓe ɗum addani cukalel ngel waydi nde o ummi ɗon Allah wi laqad halaqna al insana fi kabadi neɗɗo taga tan koye sippiro minal mahdi ilal lahdi sippiro e moynam sippiro e ento sippiro e jangde sippiro e duhnede sippiro ha yetti e cagatagal hande ngal gonɗen ngal sagata nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi ala annabi ala nelaɗo mo Allah neli sowona taw ko sagata ne hen jarata ko duuɓi capantati ne hen jara duuɓi nogas e kelka nde tawno cagatagal ngal ko kañum woni ko heɓɓitoyto l'islam janggo mawɓe men mbaɗi dewe muɗe men Allah mawɓe men tinnima puusodiri e diine puusodiri e posoji munen puusodiri e jawɗele munen puusodiri e silemeje men ko heccenke tan wonno Cheikh Oumar Al Fouti ne wiyata ko jinnaɓe meɗen coppoyi ɓe darni diine o ɓe darni ɗum ƴiƴemeɓe taniraɓe meɗen jeehi birnima deke oɗo diine mo nelaɗo Allah soppuno sahabaɓe nelaɗo Allah coppi kañum ƴe sagataɓe mum Seydina Aboubacry ni Siddiq ene yaare duuɓi capantati e jeegom jaɓi nelaɗo Allah ene woni sagata Seydina Oumar ene yaare duuɓi capantati e nayyi Seydina Aliyu fi awalil ashirati e duuɓi muɗum sappo ɗon jaɓi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam khadijatun wa aliyun wabnu harithati wa man bi da'wati Uthmanu salami caggal jabde ɓeɗo fof Allah ko sagataɓe diino o nelaɗo Allah formanno ko sagataɓe o wonda e maɓɓe nde tawno diine oɗo foti yettade ɗo ƴewen ko nelaɗo Allah ɓami haalde ko nelaɗo Allah ɓami jangguinde en ko popop koye mamlakatul arabiyati ha mbiyata ko Makka mbiyata ko Madina mbiyata ko Hunayni mbiyata ko Taif mbiyata ko Palestine fof koye mamlakatul arabiya toon haali yettaki ga en kono yettori ga koye aya qur'ana wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim tinnoɗen cagatagal ngal nden to ɗen
hormen jeeyede e wiinoɓe ala leta shababa yaudu yawman fa ukhbira aw fa ukhbiru ahlu nuhati ya'lamun aɓe gandi ra o ko nesbi ɗum walla ko rafiɗe ɗum fa ukhbirahu bima faala al mashib te tawno sagata ko kañum tolni e nelede ko kañum tolni e daƴade ko kañum tolni e ƴeewoyde so tawi en ƴeewi walamma tawajjaha tilqaa madyana qala asa rabbi an yahdani sawa assabili mowonno annabi moussa wondunoyde mo e firawna haw woni qibdiyanke mo warno nden qibdiyanke o kalmimomo o ummi ɗon o dogi omo yiɗi yaade to madiyana to musidɗo makko ene wiye Shuaybu ko sagat kecco hakkude ɗo ummi ɗo e faade to madiyana ene yarane lebbi ɗiɗi ɗum ko koyɗe ko hattat makko ko sagata wawi ɗum wadde hande so tawi mbiɗo tano baga eɗen nelamo ɗo hande ɗo tan e parcelle o yara koyɗe ko probléme mawɗo wonata kono hande cukalel tokosel hande mbaɗon Abou Ibrahima sa wi ɗum ɗo wakko sasoba nela ɗum ɗo e parcelle yara koyɗe ha yettoyo ndeke tinnoɗen e cagatagal ngal leta ɗum waɗi alhaji Mouhamadou Bocara kadi wi leta shababa aada li tadmimi baqiyata al umri ila taalimi fodde mangu makko e andudemo cagatagal ko nafata e andudemo cagatagal habar muɗum jeunesse o no foti wawde daranade l'islam jeunesse o no foti wawde daranade hoore mum jeunesse o noon so haalama nanni debbo nanni gorko saabu aya udditira ɗo e rego o udditira koye sagata debbo hol on ko Mariame o fuɗɗiti ɗo tan ko fa hamalatuhu fantabadat bihi makanan qasiya fa jaaha almakhadu ila jizi nakhlati qalat ya layta ni mittu qabla hada wa kuntu nisiyan mansiya ndeke misroɗo o tongani en ɗum ɗo fof haalaki ɗum noon ononne on mbaɗi ko nelaɗo Allah wino man salaka tariqan yaltabisu fihi ilman sahhala allahu bihi tariqan ila aljannati sagata walla jeunesse ala ko Allah wurtat ɗum so wona darnude nodda anduɓe ngare kalne min holko Allah wi ngare kalne min holko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yiɗi te nelaɗo Allah sallah alih sallam wi awalu ma bihi tahalla almuslimu bada kitabillahi aw yu'azzimu ilmun bi ayyabi rasulillah awalu ma bihi tahalla almuslimu bada kitabillahi aw yu'azzimu ko ɓuri fof ko adi fof saga jeunesse julɗo ko ɓuri fof ko omo suɗoro caggal deftere Allah nde ko ɓuri fof ko omo mawnine caggal deftere Allah nde ilmun bi ayyabi rasulillahi ko andude ñalawma goto e ñalawma nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam andude ñalawma goto holno nelaɗo Allah ɓornotono faɗu muɗum ganda ko ni o ɓornoto ɗo naftorɗa ko ɓornoto ko dewra ɗum ɗon tinnoɗen e cagatagal ngal no feewi ɗum waɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi inna alshababa fi lislami huwa alkhayru wal ata'u wal bina cagatagal e l'islam ko kañum woni moƴƴere ko kañum woni dokkal ko kañum woni asas ko kañum woni fondement l'islam ko kañum woni fondement l'islam ndeke ene waɗɗi e sagataɓe men ene waɗɗi e jeunesse o pop an yarifa dinahu wa yatafaqahu fihi kala jeunesse o wawi wonde debbo hen e gorko hen moni foof ene foti famde diina o anda aduna o no yarata anda lahara mum no yarata saabu kanƴi ɗiɗi fof ene moƴƴi Allah haɗani aduna Allah haɗani lahara nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi taare diine gonɗuɗo e aduna moƴƴo taare diine moƴƴo gonɗo e aduna moƴƴo kono la barakallahu fi dunia bila diini aduna tan ɓolo mo alda e diine ɗum nelaɗo Allah sohlani ɗum jeunesse o ene foti darade ƴeewa jeunesse o ko himmani ɗum ganden ɓe deweten ganden ɗo ndeweten ganden kadi ɓe dewreten saabu ɓurno jasde e maɓɓe fof ko firawna duuɓi temedde nayyi e nogas o jooɗi ñalawma goto o wi omo jaɓa Allah nden o jooɗima o wi omo jaɓa Allah iblis al-la'in ari tawimo ɗo jooɗi ɗo wimo andu Allah ala goɗɗo ko wona an nden noon o jooɗi ko min woni Allah deke ana rabbukumul a'la o jooɗi iblis wimo andu nan won ɓurɗoma jasde an o wi ɓurma jasde fof ko sagata mo ganduɗa ene jogii diine muɗum yeyri diine muɗum sabu jawdi aduna wossiti diine muɗum lahara muɗum o ɓurma jasde o wi andi on kadi hon ɓurɗo on jasde ko jeunesse mo ganduɗa bisimilla ceerno tafaddal ɗoye kadi
ko fii kam ko o fiiri kam koye goonga makko kono cuurimi mettimo kadi o tefoyimi min tooni ene jeeya e jikkuji makko sal makko mo ceerno o haalanno jooni o so naati e sal he o tawi rewɓe e worɓe ene jeeɓatele so tawi ko rewɓe ɓe ɓuri heewde o wiyata ko worɓe ɓe yo jaltu so tawi ko worɓe ɓe ɓuri heewde o wiya rewɓe ɓe yo jaltu ko ni woni jikku makko laata leylatin jamma gooto mbeɗa wondi e molli mbeɗa wondi e ousmane mbeɗa wondi e abou samba seynabou mbeɗa wondi e khadija mbeɗa wondi e halima samba mbeɗa wondi e halima houray mbeɗa wonde ɓe min kat min naati e nder salle he kamɓe noon aɓe jogui on programme min mi anda mi meeɗa arde ɗo ko nden garmi ɗo e galle makko min naati e salle he min gona e yebde télé ndeke kanko message makko yettima e nder salle he wonɓe toon ɓe yo jaltu minen min tinani wonɓe toon ɓe ene gandi kono jaɓani haalande min Allah waɗi ummi toon o ari kadi ɓe o ari nde wonno ko timmuɗo o way wono ceernajo gonɗo e rowni kalannoɗo joni ceerno Bachir tan ɓeɗe haala ɗon an ko o dari damal hen o woɗi ni nde o darima e damal sal he nden sal o Ousmane Djiggo ina winduno hen avant rentrer sur les salons il faut déposer chaussure dans les menɗa no wino ɗum ni dans là-bas menɗa no ɗum winduno hen minne mbiɗe liira ko windi hen ko ndeke ɗo liirami ɗo omon dari omo jogui karwas o wi mi wiyanomo yo jaltu moni foof kala jaltowo yaade karwas nde garmi min mbeɗe duñamo o yerƴimi kadi o fi kam mawno karas uji ɗiɗi jooɗimi noon nde mi jooɗima ha hiiri seeɗa ummimi mbimɓe fe galle baba Demba Deboro en Khadija jaggimi mbi kam ala ko bamma tan mbimi ko babam kono ɓenam nde ene heewi mi wawa wonde ɗo ñande hen ummimi ɗo mbaltoy ko galle baba Demba Deboro en ko galle cukako weeti o wi hoto Amadou woni ɓe mbi Amadou de fayi galle bamumen o nene Khadija e Abou Samba Seynabou yo gar toon Khadija noddi kam téléphone mbimi mami ar ni won ummitimi toon gartumi o sodnimi wutti o tottimi ko belnaari oustage baba mi wimi ko 1941 ɓe jibina kamɓe ndendi ani o anda ko kanko heccimo o anda ko oustage heccimo ceerno Mamadou Khadija o wi bammakko wiyanimo ko kanko hecci oustage bamum oustage wiyani ko oustage heccimo kono e gurnama ha jaa hawliti ko wi kamɓe ndendi hitani e nder hitande he ko oustage hecci hen jigguel nannimo ba ko ceerno Mouhamadou Aïcha Paate Garo on diidanimo ba on jangninimo ba on jangninimo bi on jangninimo bisimillahi rrahmani rrahim ɓe gondi ha dumunna on ko kecco ɓerde ko baɗi ko yiɗa fiide mo ittimo jebbinimo e ceerno Moussa Alhaji Diop o kam kayrani rokkimo ceerno Moussa Alhaji Diop nde rokkimo ceerno Moussa Alhaji Diop ceerno Moussa ceerno Modou Aysara ceerno Labba ceerno Hachimi ɗo ɓe gonatno e Dakar moni fof ene wondi e almuɓe muɗum ceernajo o ko goto almudo o ko goto kala ko almudo oɗo jogui ko ɗum oto almudo jogoto kala ko oɗo ceernajo janggini ko ɗum oto janguinte ko ni ɓe goniri ɗum baba wi ko ni ɓe goniri ɗo ɓe gondi ɗo ha 1957 walla 1958 ko nden ɓe dañi alluji mabɓe o ummiɗo o yaadi e musidɗo amen goto ko musidɗo baba en on wiyete ko Mouhamadou Kane on woni ko Cilon o yiɓe mbaynutiɗo ɓe jeehi Côte d'Ivoire nden ɓe ƴettima Côte d'Ivoire ɓe goni ɗonede koɓe tumoronkoɓe ɓe kawri toon e mawɗum hawli li nan toon on jaggiɓe waɗiɓe e galle mumen nden waɗiɓe e galle mumen andi koɓe ummiɓe ko Sénégal naaɓe kanko oustage o ɓocciri toon o yawri o fayi Kongo oto o watti ɗum e o arti Sénégal o ko Cilonnaɓe oustage yawri ha yettoyi Kongo oustage ummi ɗon ha yettoyi Madinatal Munawwara toon oustage jangi ene janga ko janganno ene golla ko gollanno ene haala ko haalanno ene rewi diine l'islam omo waɗi gueɗe joyɗe nelaɗo Allah haalno neɗɗo yo wat ɗum ko adi gueɗe joyɗe ene kepto ɗum nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam wi neɗɗo Allah rokkima cellal rewru Allah cellal magal ko adi rafi ene heftoma nelaɗo Allah sallah alih w sallam wi Allah rokkima yaajede rewru Allah yaajede maɗe ko adi sohlaji ene keptoma nelaɗo Allah sallah alih w sallam wi ne Allah rokkima ko wiyete ngalu rewru Allah jawdi ma ni ko adi basal ene heftoma nelaɗo Allah sallah alih w sallam wi Allah rokkima cagaragal rewru Allah cagaragal ma ko adi nayow ene heftoma pop o waɗi ɗum kanko oustage hajjiyankoɓe so ummima ɗo
ngari ƴaŋi madinatal munawwara ko galle makko ɓe mbi ko suudu e sal wonno on saaha wonde halimatu yummuma khadijatu en o wi ɓen galle makko eggintu ɗum ono ɗum dow terrasse dow kala hajjiyanke garɗo ko ɗon wona ha e lawol gongol ari ɗon alhaji madou moussa dara hale nden ari kanko e halimatu ɓe ummi ɗon ɓe nawi koɓe nawanno e pottari e fofof ɓe nawi haɓe jettinoyi yetti e junngo makko wonano aada maɓɓe nden yettima e junngo alhaji mamadou moussa uyi ɗum ɗo de mi anda hoto ummori kam kono ko aada fuuranko ɓe mbi a ari ɗo de ko maddanajo ko ɗo woni ko ɗo o janggata kadi ko étudiant ko kanko tot nelduma ɗum ɗo ɓe mbi yo ar o ari ɓe mbi hoto jeeya o wi ko madda o wi ko ni o duwimo ko o duwanimo ko duwantunomo ala kulli haalin dendagal dewe allah nde waɗanno toon wo hajja o hajjan nasa ko nelaɗo allah sallah sallam wanno ko o hajjoyi toon wiyama ko laabi ɗiɗi o nde o hajjoyde kadi o hajji hajjuɗi ɗiɗi goɗɗi hen hajju goto o annayini baraji ɗe ko bammo ko alhaji umar baydi hajju goɗɗo o annayini ko ɓiyi ko on sahani woni cukalel woni khadijatu bitto hoyde woni enen mbiyata khadija samba seynaw nan ɗum allah waɗi to waɗi to ɓe mbattini noddirden ko samba sunduq woni enen mbiyata kees kondan ko kaalis waɗete hen guila omo woni suka ko kanko totta ko kanko woni aminu muɗum ɓe natti wiidemo samba seeɗabou so ummima e oustage an mbiyata ko samba sundugu mo ganduɗa kañum jogani men wakkande men kaalis nde ko aminul mani koolaɗo ko kanko wiyata so tawi neɗɗo rokkima ujunere ya moftan ɗum a ari a totti ɗum ujunere weccade te ko rendudu wonno a janfimomo so rokkima ujunere weccade ya moftanmo a tottima ujunere rendude a janfimomo kala neɗɗo tottirma jawdi mum so ari yo heptirnonete ko ɗum woni nunɗal makko ko ɗum woni golle makko ɗum woni haala makko jamma e ñalawma kanko o wodo samba seeɗa fa tabarakallahu dendagal ɗo moƴƴereji makko fof ene rendi e nder ngol ɗo konngol gotol mi libra ɗum waktu o enen yaaha mbiɗa sikki ceerno en on jiiɗi yaade e nokkuji goɗɗi mi libra ɗum e nder ngol ɗo konngol mbimi est ce que mo ruuhu mum ɓamta to allah towal mo leydi heɓɓi ɓanndu jaɓɓi deeƴi rumbani ruuhu e jismu gonti ruuhu no woniri e neɗɗo ni ko ruuhu hara wonde e neɗɗo wiyete ko ruuhu ɓanndu nde ruuhu naatani mum nde wiyete kadi ko ɓanndu wiyete ko jismu nden allah muuyi ruuhu nadde e ɓanndu wonti nafsu ɗum allah wiyani kullu ruuhin zaiqatul mawti o wiyani kullu jasadin zaiqatul mawti o wi ko kullu zaiqatul ruuhu ene jogiiɗo saña ene jogiiɗo itta ene jogiiɗo ruuhu ko wonanno ruuhu nde wonno e malawul ala ko gollanno eko yahanno eko haalanno nde tawno ruuhu nde naati e neɗɗo nde woni ko dandorogal o jogii fuad mi joofima ɗum naane inna sama wal basara wal fuada walla wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum wa jaala lakum as-sam'a wal absara wal afidata o afidata on ko allah yiɗi haalade men ɗon ko dandorogal ngal ngannduɗa wonata koye ruuhu neɗɗo wonata koye neɗɗo so tawi neɗɗo o darima miijima ko ceerno basiru miijiɗo joni joni korka nani wirto men ene yaaha en ganda soma enen jogui haqiqa ma artu en ganda soma tawtu men ɗo ay ɗo ko dadorogal ruuhu dadorogal mokgal huccita koye ruuhu huccita koye allah ngal huccitani e ɓandu huccitani e aduna sinno dadorogal gonduɗogal ruuhu ngal huccitno tan koye ɓandu he o haalta kaɗo haala ala abada ko dadorogal gongal ruuhu ngal huccitta koye allah ɗum woni miijoɗa allah jahana allah daroɗa allah kalda allah gollina allah ñamina allah ñamnaya allah ko ruuhu o gollondirta e ko wiyete dadorogal ruuhu ngal la hawla wala quwwata so tawi dadorogal rumtima ruuhu o huccite e ɓandu he ɗum waɗi a yiyata wona pijo wona zino wona piyo buubaji wona n'importe quel hunde hande ɗum ummito e ma fof kadi arta e ma kanko no ruuhu makko e ɓandu makko serti ruuhu ko ruuhu ɓandu ko ɓandu wayi hoto tango ruuhu ene jogui ɗo foti wawde wonde e neɗɗo natti hen kadi serti yeehi lawol muɗum ɓandu ruttima ɗo wonno ruuhu ruttima ɗo wonno est ce que mo ruuhu mum ɓamta to towal sanawul ala mo leydi heɓɓi ɓandu mum jaɓɓi deeƴi rumbani sa pidduɗo sa tampuɗo sa galo sa sharif sa gamɗo sa galo sa julɗo sa kefeero sa suka sa mawlo pop ma daɗe e nder leydi he ma daɗi a rumbani ñalawma ma ar wiyete ko maccuɗo kaari woni ɗo natti wonde galo kaari natti wonde galle kaari natti wonde ceerno kaari natti wonde sohnajo kaari ala wonti korɗo allah wonti maccuɗo allah dewowo allah jamma e ñalawmaji muɗum
ɓesmuji fof o suri o rewni laawol te o jinɓani. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sowanaɓe, min calmini on, min juurima on. Sikki ala ndeɗo jonde ɓaadi hitande fof jonde nde ina jooɗo hono ni e ngal ɗo dingiral. Sikki ala hitande fof sen kawriɗo en jooɗodima en kuccodiri ɓerɗe men juurodiri hay sinno hay konngol gotol en kaalani yoni timmi. Baraji poɗɗi dañede hen ɗi kadi sikki ala en dañi ɗum. Yindirde men tan jokkodiral en ɗam fof timmi hen. Ala ko haali noon yimɓe jooɗo ndeɗo jonde faayodinde, ndeɗo jonde nde ganduɗa ko jonde jokkere enɗam, jooɗodo hen e mawɓe mumen adiɓe e ngoɗo wuro ɓe ganduɗa ko kañumen en jaɓɓi wattidiɓe arde ɓe wattidiɓe arde ɓe darni galleji ɓenne ne piɓi kañum enne jokkude ɗen golle. ɗum ɗo ko moƴƴere tan woni hen. Mi juurima dental ngal fof noon ko alda e jangtade ille kewɗe. Allahumma tan sukaɓe waɗɓe organisé ɗeɗo gueɗe yo Allah yoɓɓe moƴƴere. Kamɓene machallahu ɓe omo addi defte Arabie Saoudite o rokkimi hen ha heewi on saaha almuɓɓe sandaji ne jiiɗi gueɗe gummiɗe e leyɗele arabe ɓe. O rokkimin ɗo defte araba ha heewi, min ñaldi ɗo ete kosam ari o siiwi o tottimi mbeɗa nangi kosam ɗam e junggam ñaamo, mbeɗa nangi deftere nde o rokkimi nde e junggam ñaamo, mbeɗa ɗaali o mbeɗa ƴeewa ana winuji ɗi. O addi kosam o rokkimi jabrumi ɗum nano o wi ala ko ñaamo jaɓata. Mbimi ñaamo ngo ne waɗi deftere, o wi ala ko nafata. Joƴƴin deftere nde jaɓa ko tottanmami ko jaɓara ɗum junngo ñaamo. ɗum kadi koye zikriyatuji jeewana ko zikriyatuji jamila bayni wa baynahu. Yo Allah moƴƴanmo, yurmomo, yaafomo, waɗa e ɓesgu makko barke. Barke o kadi so yettima waanjo hono no waajirno e Samba Seynabou ni, ngati barke Samba Seynabou waanjima e Dakar, waanjima e Fouta. Ɓesgu ngune yo Allah rokkuɓe kamɓene yaɓɓude ngal koyngal, sabu Allah walli en. Neɗɗo sa wurdi e jinnaɗo ma ha a helli faama, ha a naati hoɗande, nde Allah fuɗɗi ƴeftude ɗo jinnaɗo ma o, an hunde fof Allah waɗanima. Ngati a wurde e jinnaɗo ma ha a andi holko yiɗi, ha a andi projet ji mum, ha a andi holko woni kuccam mum, ha a andi holko mbaɗata wela jomum. Ɗum foftini ɗum kadi ko yettere Allah. Kamɓe ɓe gurde Samba Seynabou haɓe gandi holko Samba Seynabou yiɗi, ha on gandi holko woni fandade Samba Seynabou, ha on gandi yidde makko e enɗam makko, yidde makko e l'islam, yidde makko e koddigal. Machallahu ɗum ɗo kadi onon yo Allah nangonoro on, rokka on cellal, junna balɗe moɗon, mbawon yaɓɓude e ngal ɗo koyngal. Ononne machallah continue mission on. Mi salmini, mi juurima mawnam hono Baydi Yaminna mo ganduɗa machallahu kañum hay goto wawa dogdude e muɗum e jokkere en ɗam to wuuro Marde to. Yimɓe fof ne ceeɗi darde makko toon, yimɓe fof ne ceeɗi ganduɗa hoore maɗa kala ko kewi toon koyngal makko ne tawe toon. Yo Allah moƴƴanmo kankone, yo Allah wallumo nangonaramo bi jaahi seydul mursalin. Heddi ko eɗen mbadda jurmo wuuri e oɗo kaɗo kor Ramadan kam akhadha yuwaddi'una la shakka annaha sayaud walakin hal sayaudu ma'ana, hada Allahu a'lam. Sikki ala korka nana wayno men ne yaha, en ngala sikkitare kadi korka kadi koko artata, mbeta so korka artina artida e meɗen. Ɗum noon ko Allah andi yo korkaji kewɗi gartida e meɗen. Ɗon noon min calmini on, min juurima on, min e ɓeɗo garde hono Bocara Ndiaye, Daouda Mamadou Siley, minen jogorno ardude e kono o adima amen ga. Ɗon noon mi waɗamo présenté koye amen, o ardi paamon ɗum sabu koto galle to ete o woni. Kankone minen gardi yantandema e baaba galle e Muhtar hono Sada
yantandema e Abou An, yantandema e Bokaram Mbaye, yantandema e Ousmane Malik hono Seydou Koumba. Ndo non min calmini ɓesgu marda fof, min calmini sowo fof, wo bil akhassi ɓesgu ganduɗa hoore maɗa Aissa Dioppo tafsir. Allah jarama, on jarama. Hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جعلنا الله منهم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل اغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به خاتمة الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عنا من الغفلة والكسلان وأمنا وأمن موتانا وموتى المسلمين من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان بقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ine jogi ko ine ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma